Bonjour, c'est qui ça? C'est quoi Sal Gwang? Ah, Sal Gwang. Lambda Walumin, Erichor de Sazma. So, how the gong? Et pour Walumin, nous faisons un assez. Nino Waini, Emigé de Bourdo. Voilà, yo Bourdon, parce que là, on vous souhaite. Pour la barque. Pour un anime, Lambda Bourdonatine. So, à la gay, voilà, pour un anime. Lambda Bourdonatine. À la fin, on va te rendre. Besmo Africa, n'a de bonne tête. À la NNK. Empo yi tampine mai sallu gongo nimmi ko kala kala e pirtidaaji lambe jasbe namo hakke wasbe lamdo bondo kagardinaado liggo gongo ko be ardinaabe kambe lambe be wadde sobbe laamimi yobe liggo ta ligga ke min do haade min dajjata o kay mbimi sona be liggi war dajjen jokken tan haalde haade be pewni fof gongo mamen kala ha che min dajjata to hangini ko heddi ko gongo kay haaler tan jaran suudini yo haaler tan jukku emen gonde problème juddu dantati problème kay do e senegal ni heewi tep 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 wana sago amen be bombe ngardo enna wallahi wana sago be bombe ngardo men wallahi be jekki awdi mais sall gongo yoni non yoni de haade hen ko faddam tabe jidi faf yobe noddam mbira kaltom jidi yobe noddi min dem pari hen so mi jitanu elle ko anim no daka mbira daka ene walla so hal gongam daka ene walla mbira woni ton woni to ko dewal allah ridir wadde abonné kadi mbada commentaire wad commentaire gilma e jire